ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to jooke nere Sinthiou Ɗayba Sillare wayi worgo ko on waktu yoni ha to jefana e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal kene tolno e temedde ɗiɗo e capanɗe nayo e jeeɗiɗo Sénégal naɓe nangganoɓe to Dakhla mo leydi Maroc ko janggo guittete ɗon artirede e nder gendi mumen leydi Sénégal kene tolno capanɗe joyi e jeenayo wona hattanɓe ne tawi e cuuɗi safara taweteɗi tona to leydi Mauritanie ñalawma hanki o laatima juɓɓingola pittugola école aji gendi leydi ndi gam heɓanade duttogola ɓen janggoɓe nder école aji ɗi ma en kettoy hen musidɗo men Alhassane Oumar Mbocca to leydi Mali état du Sahel darni fobre mum fimde wadde cati mum ɗum ko hakkude leydi Mali kami Burkina Faso e Niger tambade nden ka ekkisala wonande gendiji men e haɓade ɓena joguitiɓe to leydi Côte d'Ivoire jamma hanki o mawninama jamma mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ayma Ousmane Diakhaté arti e jofade toɓɓe tati paydinde ko wayno hakkude dewle kame aadaji e ha tente jaltingola asakala to leydi Niger ambassadeur mo leydi France celnoɗo yaltude haɓɓi bagage mum yalti subaka hande o leydi mum fatude toon to Paris lamorgo leydi France kabruji men manawen ha to Guinée Conakry Burkina Faso Cameroun Gabon ma en dia ha to leydi Maroc kame jolama jabberi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe joklinayi windere kala jaam kawis kiiɗo hen lekki ari dow men woni gorelte hewɓe ceetima ene jara hen ne daña hen aafiya hay wone ñabbuji goɗɗi ɗi jangtonoka e gorelte ya ɓe ceetima e muɗuma ko wayno dogam site kame yoga e ñabbuji goɗɗi yimɓe yanoɓe taw saboto ɗum ko ñabbuji goɗɗi ɗi keptinaka gandaka tawa gorelte ko haako moƴƴo iwru ko en tokkoridi nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte ala rewam ala effet a wulnan ndiyamma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa ha mbiya alhamdulillah an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗor ɓandu wulor wandu sukara neɗɗo tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje tuƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma jokkodire gorelte joni keptina hoore maɗa an neɗɗo lelotoɗo ha jamma jenga ɓanduma jaaɗa donka heɓtinde hoore maɗa gam ƴiƴam wasde dogde ɗaɗi maɗa jokkodire gorelte sa yeehi to site internet mo gorelte a waɗi www.gorelte.com ma jengan hoore maɗa kala ko haala e gorelte so tawi ko tongode gorelte gonɗa ko leydi Sénégal jokkodirta koye Mamadou Ngaydo 77 128 23 46 so tawi gonɗa ko Dakar Amadou Isma Ndiaye 77 426 68 04 so tawi gonɗa ko Wourossogui Habi Seck mbatta ko 77 199 00 86 so tawi gonɗa ko Touba Moussa Diagna 76 678 72 08 so tawi gonɗa ko leydi France Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe kawis gorelte e jeese meɗena kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari nogase jeeɗiɗi silto hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗem ngala pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba eɗen joguiɗo hen nelal iwde mawɗo sarankoɓe mawɗo Sarr ɓe faade dendira men kala nde ɓe ndentoto ngappalloja eɗen gandi ngappalloja noon hewɓe ne coyi en kewi sodde nayeji kosa taw ganduɗa te woni ƴaggi no fewi hayso defama ɓendata ire lacciri ndi wise hen sos no fewi jomum so ngappi ɓoccitima ñiiƴe mum walla ni ɓoccitima peɗeli mum lacciri ndi arta e guite mum ɗum ne kadi heewi ko rokkude caɗele hewɓe hen yettaɓe so en bari en de en an en nonne kadi gueyi en gayi en ha fayenma camin kala oɗo saaha ne jogui caɗele guite ala ko addi ɗum so wona lacciri mawludu taw ko tebbuli ƴagguɗi iriɗi hen mbiya tan yoɓe nden to no fewi nde tawno aɓe kewi dañde hen accident ji musɗi no fewi ɗum noon koye denɗira men tan ɗum fayi hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall jilluma ko hanki to Madina Baye hakkude makko e Cheikh Mahi Ibrahima Niass waɗi kaldigal payidingal no fewi kame teddungal e ruttude teddungal e jarore faade mawɗo leydi Sénégal kame darde makko fayodinde fondude ɓesguji leydi ndi kala himmirande addude jaam nonne kadi e ɓamtude galleji diine ɗi kala ngam kalɗo yeehi omo rokka fodde banggue goɗɗo ha timmi ko wona ɗum ko noon kanko mo leydi wo tawi ɗon ko fate banggue porcé mo ganduɗa ene wone gollede kene tolno e temedde 4 millions ko préje franc CFA ko ene tolno e temedde 4 millions ko préje franc CFA ɗum noon ko wadde ɗon hôpital ngarɗo no fewi taw hôpital o wone mahde ɗum ko biɗeɗo Mohammeda Nazira Seck kanko mo leydi no holliti mo waɗi hen jungo makko no fewi kanko hoorejo leydi ndi hanki o yettoyima to Khalifa Lewna Niass yena on Cheikh Ahmed Tijane Niass ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaƴƴe no fewi kame teddungal e korsa kala ngam darde makko kanko mo leydi Sénégal e ndera gendi leydi Sénégal kala sete timmuɗo mo sete sarɗiyankoɓe gardugola gardiɗo suudu sarɗiji ndu leydi Sénégal woni Ahmeda Mam Diop kame sete mum hanki jettima to Tiwawon yeeso khalifa général mo Tijaniya ɓe mbawi yettinde ɗon juurogol mabɓe e hesɗitinde andinde wonande kamɓe ɓen ardiɓe sarɗiyankoɓe gendi leydi Sénégal addiɓe toon ko juurade e ñagade nde ceernajo ñagonto gendi leydi Sénégal jaam e kissala délégation goɗɗo garɗo toon ko setemo yeewi askan wi e gardugol Habibou Sy nde ɓe jettiɓe calmini ɓe juuriɓe gayni kono ne kadi ɓe kolliti caɗele ɗe ɓe guuri ɗe ko wayno landa Pastef firtaka Ousmane Sonko dumbaɗo oɗo saaha mo jaydeli kala garti hande e mum mbete koko jogori ruttitade to kaso walla ko jogoɗo ɗaccitede caggal oɗo saaha teskede selli caggal kayde wonno mo ñamata yarata oɗo saaha no watti ñamde watti yarde heeɓi cellal muɗɗum accident musɗo kam waɗi hanki ya gara taw kadi ganduɗa waɗi ɗum waɗi ya gara saga sara siba sora waɗɗani Kaulaka ken wona capanɗe nayo e nayo neɗɗo waɗi hen dañi hen victime hen 15 ene gañi hen gañande musde ne tawe to hôpital mo Kaulaka Mawlidin Nabi sallallahu alayhi wa sallam jogoɗo yuɓɓinede jamma hande o woni hen ko hanki juɓɓini ɗum Thiès oɗo saaha tetti ken tolno ɗiɗi piccal temedde jeeɗiɗi mbiyen piccal temedde jeeɗiɗi taw ganduɗa ko ton ko fate banggue gueɗe guura taw kadi ko ɓeena yeeyoɓe ɓeyduɓe ɗin cogguji ɗum noon ko cetal toppitigal ko fate banggue contrôle prix e wiide Khadim Ndiaye ɓe kolliti ɗum woni koɓe tetti gam yurnitade ɗiɗon fannuji gartiren koye guykaji teskaji oɗo saaha mo gonɗen e nder leydi Sénégal fedde bandiji wuyɓe mawɓe no fewi ko kañumen nanga e lawol Touba Dakar ɗon tan gonno ene gujja jamma ñalawma ɓe nangaɓe noon hen goto ɓe nangaɓe goto ko ɓe nangaɓe ɗon hen goto ne wiye Abdou hen goto wiye Abdoulahada goɗɗo ne wiye Amadou Sy Moustapha Ndiaye en wonde Abdoulahata Bari kame woɓɓe kala kanko Amadou Sy onon nden ɓe nangama galle makko toon fuya tawa toon 94 millions
ko préje France CFA woni ko be ngujji ko kono kadi keddorɗen ko yiɗina nguy kaali jeheten ko hatton to ndar gejdande maayo galle khalifa cheikhna cheikh Sadibou kañum yana hecci hanki o sanga 2h jamma ko sagataɓe a jeegomo jogitiɓe kanko ceernajo on wonno nder galle he o dañi gañade fiɗendu caggal nde o darti ɓeɗon sagataɓe wonno ɓe yande galle makko hawreno almuɓe makko ɓe gaari hen tata noon nanga piya tan ha batti larde to gotel totta police mo Saint Louis ko wona ɗum kono won hen dogɓe nde weeti goto goɗɗo tumaɗo wiya teɓ e nden fedde bandiji suka debbo to koso ene tawe hen to kiidira tonne kadi ɗiɗo hen jammaji ɗiɗi jawtuɗi jamma nogase nayyi kamɓe nogase joyyi ko bandiji jogitiɓe armeji ko kañum tigui janata e bitikaji hen bitik goto koye bitiga Mauritanaji ɓe janno haaɓe dañi fellude ɗum ene tawe cuuɗi safara goɗɗo ne koye bitik jolfo ɓe janno ɓen noon wonɓe moto ɗiɗo mbiyama teɓ ɗum ko caggal nde laamu ngu moɓodiri sembe haɓade ɗiɗo hen caɗele kala en jiiɗino jokkodirde e musidɗo men Amadou Diop gawlo ɓalejo jokkere en ɗam kiidira ma en gartoy hen so jomiraɗo haaji ɓen ɗiɗo nangaɓe noon tawa mabɓe pistolet artisanal goto ne wonde 5 cartouches de calibre 12 en wonde moto Jakarta kamne wonde capanɗe jeegom ujunere walla mbiyen capanɗe jeetati ujunere mankuɗe ujunnaji ɗiɗi woni ko tetta e mabɓe keddorɗen koye ɗin nguyi kaali ko ɗin mbaɗi jamma hanki o e boña toon to Galoya Pété ma en ketto hen musidɗo men Siradia Diallo Siradia Diagraf Diallo to Nanka FM. hanki jamma sanga 2h du matin taw ko saysiyeɓe bugiɓe jogitiɓe ha teddi ko ɓen jane e banque CBAO taweteɗo ɗo hen e cuuɗi meɗen Galoya caggal kay nde kalduɗen yoga e tawaɓe ɓe mbi ɓen saysiyeɓe nde jetti nde jiiɗi nangude ko dendagal gardoɓe ɗon e garage mo Galoya woni hen ni ɓe keeɓi fiide ɗumen ha gañi caggal nde ɓe dajjiti oɗon banque hay sinno ko nawa ko henne imaka walla ni en kumpitaki no foti kono kam e jammako he gendarmerie brigade Pété heɓino ɗon arde e oɗo saka enquête nane e juuɗe mabɓe ko ɗum ɗon heewi hanki jamma ɗo hen e cuuɗi meɗen Galoya ko musidɗo moɗon Siraji Diallo mo haalirde Nanka FM Galoya 88.9 gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma. Siraji Diallo haalirde Nanka FM 88.9 kala taweteɗo e Galoya ko taari Galoya lappol palol dande maayo jeeri e waalo kala heɗotoɓe Nanka FM Galoya 88.9 on calminama e kuuɓala ɗo mbiye tan en tinno e haalirde men Nanka FM Galoya ko haalirde nde ganduɗa saktore kabruji ɓurɗi wawde woɗɗoyde nder windere nde kala balliten radio ngo nanguen hen ha tiiɗa ha joni koye leydi Sénégal keddorɗen temedde ɗiɗo e capanɗe nayo e jeeɗiɗo Sénégal naaɓe wonnoɓe laaɗi mumen ne jiiɗi yaɓande toon to Espagne nangganoɓe to Dakhla mo leydi Maroc ɓe nangganoɓe kala gonno koye juuɗe wonande ɓe renoɓe nden kay kisala leydi Maroc hen capanɗe joyi e jeenayo gona hattanɓe ne taweteno e cuuɗi safara ko ñalawma janggo nogas e jeetati nduɗa hen lewru ɓe jogori iwde toon to leydi Maroc gam artirede en gendi mabɓe leydi Sénégal lawol les ɓe ndewata ko guerguereta naata e leydi Mauritanie payaros gara ha to Ndar moni kala heɓa cawguel mum fata galle mum woni yano mawnoyde artine towa bonni halis mum dañani haydara goɗɗoma tawni wawno wadde ndema ligguimaji wooda ko dañi hen wooda ko jinnamu dañi hen kono fiyade maayo wona hande o solution bawɗo yaltinde yimɓe e caɗele to Kafountine tonne kadi kene tolno capanɗe tato e tato jinnoɗo ɗannade ɗanlede ndewani lawol kañumen puftina nanga ɓe nanga noon koye maaje ɗe Saint Louis ndar gueydande maayo capitaine Kanlano koko dogui oɗo saaha suwa taw yiitede koko waɗi e ladde CN giwi leydi Sénégal jeheten ko to leydi Mauritanie jehen ha ton to mbotto hande o mbottani mawnina jamma mawlidin nabi sallllahu alayhi wa sallam hewno noon tambade jamma o ene haala almuɓe ene catiramo daade belde ko musidɗo men Amadou Ishaga Kebe mo ganduɗa correspondant Jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe kala kikkiɗe wonande sawtol mum ne lumbatono e nder jayde meɗen kono ɗo saaha mo gonɗen
o hattama no feewi ɗon ɗo botto ɗo ganduɗa koye oɗo jamma tigui o hewno kadi wurtinde wasiyaji makko labtuɗi paaɗi e bandiraɓe kala nde jomin naftorto ɗum eɗen mbiya tan nde jomiraɗo ɓeydata yurmede makko kanko e dendagal maɓe julɓe kala ɗon ɗo gendi leydi Mauritanie jeheten ko ha toon to Nouakchott taw yintona musidɗo Alhassana Oumar Mbathio kabaruji garandi en to gendi leydi Mauritanie jaam hiire maɗa. jam hiiri toon Sar Abdoulaye Sarr kabaruji meɗe ɓuuri tengtude ɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o jaslare nogas jeeɗiɗi lewru suldu ujunaje ɗiɗi e nogas e tati amde nogas e joggom lewru suldu ujunaje ɗiɗi e nogas e tati e nder wertago leydi Mauritanie wonno ko ñalawma taw ko pittugol duuɗe gam heblanade uddurgol taw ko duuɗe ɗe e ñalawma ɗiɗi taw ko yorkoma ujunaje ɗiɗi e nogas e tati jagorgal leydi hono Mauritanie ko yowiti e faggudu sifodiri e joɗiniɗo leydi hono France nanodiral gam yaltinde taw kadi ko milliard uji hono jeetati e kalse euro gam wallide ɗin projet ji ko fate e ndema jagorgal kono leydi hono Mauritanie ko yowiti e ñawoje Mohamed Mahmoud Woulo Ben ardima pawgol hayre adande maade paale taw kadi ko de justice ɗo e nder Nouakchott banggue o wargo e ɗin taw koko tri binaluji taw ko ɗiɗi hen goto ko ɗo e nder legal élimina walla 6e goɗɗo o ko toon to Boutil Mit kolaɗo kuuɓal jagorgal gueɗe nder leydi ardima baddu ko yowiti e ƴewde kay gonka réfugié ji gonɗi toon to Canberra no ɓen taw ko bayyore en toppitino gueɗe mabɓe jagorgal kono leydi kono Mauritanie ya garta woni transport jokki nanodiral wadduno e entreprise égyptianaɓe ko yowiti e dognude laana jordi fodde kay lebbi hono jeegom gardiɗo taw ko safrirde keso o toɗɗaɗo taw ko Kispoul Abdoullahi Wul wedi taw ko toɗɗaɗo ko ñande nasade 14 lewru suldu ujunaje ɗiɗi nogas tati wawi wonde kammene toon to ardode mum to wawi kadi ko ƴettude peeje taw ko keso pullo e wiide ɓen tawa kadi ko liggoroɓe toon ɓe goto foof nde arata e waktu jippo e waktu ɗofto kadi ko waɗa ko wawa kadi wadde ligguey mum no hannirta ni ko wona ɗum ko kala e mabɓe mo waɗani ko foofi e dow mum ko e on sanga ma won kadi ko hebti ɗum to no waddi bo gouverneur o wi jangguinoɓe ɓe hani e jinnaɓe ɓen janggoɓe foof ene keblani guddirgol taw kadi ko duuɗe ɗe e ɗum no e ñalawma taw ko ɗiɗi yorkoma ujunaje ɗiɗi e nogas e tati ha hande toon to no waddi bo ko yowiti toon e ɓen taw kadi ko awoɓe taw ko awo ɓoygo ceppi toon hanki gam wiide yo laamu ono noto e goƴaji ɗiɗi kollita ɗum gam waylude taw kadi ko gonka mabɓe jagorgal gueɗe diine islam wi kulal ko yowiti e bawnugol taw ko ɓen rewɓe ma yawtine toon to disodire taw ko ulama en ko kamɓe mbaɗata taw ko hen konngol mabɓe taw ko battidigol e ɗo hande koye leydi hono Mauritanie hono gonɗen délégation mo wuuro men hono Sarandogu wawi hono ummade ɗo e ñalawma kadi e jamma hanki o gam yaɓande toon to wuuro men hono Sarandogu maɓe gaari ɗon han ɗo ɗon bo jeeri ɓe taw ɗon taw kadi ko jibinande wuuro ngo en ari jaɓadeɓe ɗon ɓe mbawa yadude ha toon to galle khalifa to e lomtiɗe oɗo saaha o biyete ɗon ceerno Mamadou Sada hono kelli ko kanko woni khalifa o e oɗo saaha mo gonɗen ɗum ɗo ɓe gara ha ɗon ɓe mbawa kadi kono yettinde koɓe jogui ko ɓe duwodiri e mum rokkaɓe kono duwaw ɗum noon so yeehi kadi ha jamma o jammini ɓe mbawa wadde e hirde mabɓe e mawninde oɗo nelaɗo Mouhammad sallllahu taala alayhi wa sallam enen mbiya tan lawol jaam mawlude jaam nde Allah fewnata ɗum rewna ɗum lawol no adodi kadi waɗirni Allah kadi yantanaɓe e kende so tawi noon Allah findinimen kadi ɓe mbaɗa tan ko ziyara mabɓe moɓe gadodi wadde ɗon e galle o gam duwanade e mayɓe julɓe foof e ɓen nde Allah yurmoto ɗumen yaafo ɗumen e heddiɓe noon Allah kadi duula kadi hunde pital ɗi ko juuti e ɗum noon ko enen mbiya tan ko wayni ko so tawi won era waɗa wiyete tan ko yo Allah sembina kadi o Allah kadi waɗa hen kadi moƴƴere mum wa mawludu o yaara no foti yaarude kamɓe meɗen jaaha e dow jaam ɓe garta kadi e galleji mabɓe e dow jaam ɗum noon e mbiya lawol jaam Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo woni ko tonguɗen e ɗo e nder leydi hono Mauritanie e wonno koye dande Alassane Oumar Mbodji gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heɓlo sukaɓe Afrique a yawa Weltare TV.
Alhasan Umar Mbocha golle man jodi pewi duwa mon duwiɗa o e mbi allahumma amina ya rabbi ya rabbal bayti ɓen wonɓe otoji men ne payto sara ndogu hay nokkuji goɗɗi kala ngam mawlitoyde cuuɗi mumen eɗen mbiyaɓe lawol jaami ɓuural ɓe tawya bandiraɓe mabɓe e koreji mabɓe kala jaam e kissala ceerno Alhasan Umar Mbocha keddoɗen ko leydi Mauritanie jeeheteno ko aton to lappal palal dande maayo to cuuɗi men jooke ñande alet jawtuɗo e no ko hendu mawdu sattudu ari toon ne wonde toɓo seeɗa yogay gure taariɗ ɗum kala dañi hen jayaji mawɗi no fewi e kawisaji hendu ndu ndu ardi ko sembe mawɗo no fewi ndu soƴƴi toon leɗɗe taw ko leɗɗe mamaje ganni ɓooyɗe e wuuro ngo kame nokkuji taariɗi kala potoji darinoɗi ko yiɓide newde hendu ndu soƴƴi ɗum ko wa ɗum konon sengeje kewɗe woni kuɓeje kewɗe jani huɓere wotere noon dañi e yande toon mawɗo goto ha heddi hen jayde weltare TV ne neldamo duwawa nde jomiraɗo ɓeydata yurmede makko kanko e dendagal maaɓe julɓe kala waɗi hen noon gañiɓe nde jomiraɗo sellintaɓe jaam laamu ngu noon ari toon hanki ngam windidde ko boni ko kono ɓe bindita tan ko galle goto neɗɗo goto taw galle goto aɗa hen kuɓeje 5 ha 6 ene fukkine yani ɗum noon ko caɗele mawɗe no fewi gari toon e nder diwan o kala e ballal ceerno Abouli Diaynde Weltare TV Diaynde Weltare TV ene teddinira dendagal bandiraɓe kala wonande teddule waɗoɓe mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam nder gendi men leydi Mauritanie no woruno ha famma leydi Mali no woruno kame Sénégal Gambie Guinée hay diaspora o kala galleji diine gure ɗe kala ɗo watte mawlidi nabi sa sallam Diaynde Weltare TV ene dusodira e mon sinno ko sago mum moni kala sawtowol mum feeña hen mawlidi nabi wuuro mum feeña hen kono goto foɗo woni Diaynde nde yettima ha ɗona koten tumane meɗen pulloyo koten tumane meɗen pulloyo koten tumane meɗen pulloyo so pulago noddi ne hani note fulɓe ndeten wona neɗɗo goto jiɗen yummo jiɗen baba sabu sen ndentari hay hunde en gonata ndenten jentinen dole meɗen wona neɗɗo goto fina tawa kale aadaji Yahya Ndiaye Diayndiyanke Weltare TV wela seggene weladande yima ko gonɗi ko fewi ko ƴellitta rendo to leydi Mali Nioro Masina Jembuko kala mum mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam jamma hande o daade belde to Boutanda Melga Mali Melga Mauritanie Madina Alaheri Guetema Gawinane Fassudeɓe nonne kadi ha fayanma Korkoƴela dande belala ko nonne kadi nokkuji keddiɗi kala ha fayanma Jabi Jala Sare yoga e nokkuji taweteɗi e nder leydi ndi kala ha fayanma to Jembuko tata Cheikh Oumar Foutiyou Tall Marina Jembuko e nokkuji taari ɗum kala hay nokku goto en ɗaccani kala hen ɗo en limtani yowana en limtini jamma hande o ko daade mawɗe ƴellittoje holkoɗe mbaɗata ko madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallam ma haali toon gueɗe kewɗe ma jangte hen jikkuji kewɗi ma meme oɗo saaha noon dendiraɓam sosoɓe melga nana goto kala yaltini wutte mum cafɗo bula no fewi hande o laafaji ɗi kala jaltinama daɗɗe ndirmama kono kadi inchallah ceerno Khalid en ko jogorɓe hande yimde jime belɗe toon to melga Mali ha faymatto Boutanda Melga Mauritanie kala e dendagal jokle leydi Mali kame Sénégal Mauritanie Gambie Guinée e nokkuji ɗi kala hande o wonata kay ko daade belɗe dirmotoɗe baɗe no dandam nde ni hen to leydi Mali keddotoɗen gartaten koye nandiral sifande wannode 13 lewru mai 2023 toon to Jidda ene tawi nder Arabie Saoudite taw koye hakkude laamu leydi Mali kame boña ɓamtare kame boñ islamique de développement woni ɓamtare kene tolno 500 millions ko préje dollar ngam wallide leydi
mali yoga e porseji muma ha tenti gede patude e kuɓam gendi leydi ndi ɗum laatima état du sahela darni fobre muma ngam yidde kay wiltinde cati mum e nder hakkunde ɗo henna leyɗele tati hol janggo G5 sahela caggal ɗeɗo hen leyɗele jiya koye G5 sahel kono darni catal mumen timmungal binangal état du sahela yidde tambade nden ka e kisal leyɗele mumen ɗum ko leydi Mali, Burkina Faso, Niger nden sifande latinde ton to galle Kuluba mo Bamako e tawtorede colonel Assimi Goïta bele kadi nden lappi keeri mumen tati bele jam dumiɗo en arta e nder gendi leydi Mali to leydi Mali keddotoɗen mouvement ciñodirnoɗo ko fate banggue sifande alge 2015 ɗen pelle kala sa fedde ene yalta e ngal moɓodiral biyeteno ngala CSP PSD ko pelle joguitino armeji moɓodirɓe ndendi nden sifande kamɓe kala ɓe joƴƴina armeji ɗi beele jaam duumiɗo ene arta e nder leydi ndi mouvement mo mbiyata pour le salut de Jawada ɓen noon kolliti e gardegol mouvement moɓe mbiyata MSA e gardegol Moussa Aga artama ɓe kolliti ɓe jalti e ngal ɗon cetala kamɓe ɓe joktima armeji mabɓe ɗo henna kay hakkunde leydi to woni ko manki deje sifande alger 2015 oɗo saaha woni koye fusde garten koye accident musɗo taw saabi ɗum ko dogdu sattudu to bogoni e lawol RN7 ɗum noon on accident jeeyi sababu ha ken tolno e pittali 5 keddi hen 86 gañi hen ɗum noon ko car mo mbiyata compagnie Diallo transport iwno ko Sikaso ne fayi to bogoni ko on yani taw hewɓe cettima koye dogdu sattudu o doganno ha jeeyi sababu tarlademo ha pittali kewɗi keddi hen to leydi Guinée Conakry colonel Mamadi Doumbouya lawɗi ni ñalawma hande o hay goto gollata moni kala yo fofto e galle mum ɗum noon ko hanki jamma mawninde jamma mawlidin nabi sallllahu alayhi wa sallam e nder leydi ndi kala ha fenma ñalawma hande o guila e gollorɗe public ha e privé kala moni kala nde foftoto ngam wasdeɓe ɗanade jamma hanki o to Niger l'ambassadeur mo leydi France oɗo saaha yalti to ñame yaɓani to jamena lamorgo leydi Tchad toon o jogoɗo ƴettude laaɗa ndi wawa ngam faade Paris lamorgo leydi makko ɗum ko caggal jonte tati nde moɓodiri ɓesgu leydi ndi ko nonne kadi autorité ji leydi ndi nde ɗaɓɓirimo nde o yaltata leydi mabɓe Emmanuel Macron hoorejo leydi France haalino ñande alet jawtuɗo henno maw yaltu leydi ndi ko ɓuuri yawde kono kadi ko wona ɗum ko koninkoɓe leydi France taweteɓe toon ɗo e mayirde hitande ma jaltu toon kanko ambassadeur mo leydi France taweteno to ñame yalti toon oɗo saaha taƴodiral ɓeydima laatade hakkude Niger kam e leydi France keddotoɗen koye leyɗele Sahel jeheten ko ton to Burkina Faso hewɓe hanki jippima e booli e nder ɓernde Wagadugu ngam hollirde metti mumen ɗum ko caggal nde réseau sociaux nde sakti wonande capitaine Ibrahima Traoré waɗama kuddata hewɓe noon kolliti ma jaaha to galle lamorgo to daro toon kala kay piɓɗo wadde on kuddata ma dirguid pittali mabɓe haade mum jaggude Ibrahima Traoré kono kadi ɗum laataki communiqué noon soit yaltude faade laamu leydi ndi siftinde moon kanko capitaine Ibrahima Traoré hande jaɓɓuɗo felo Thomas Sankara derguinnoɗo laamu wonande Dambi Ba wonno ko 30 lewru septembre 2022 koye ndu lewru tan 30 mum ɗo e balɗe seeɗa wonata hitande ko jooɗi e nder jappere nde to leydi Gabon wonande caggal kuddata 30 lewru août mo waɗi ɗum wonande général Olongue folli laamu Ali Bongo Ndimba janoɗo sumgoji hollita ko kañum gañi États-Unis de Amérique holliti yowi feccere ballal ngal wallanno leydi Gabon to Côte d'Ivoire ñalawma hande o ko férié moni kala koye galle mum wonata liggotoɓe e laamu ha e privé kala koye galleji nogas jeeɗiɗi hande ngam mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam Cheikh Ayma Ousmane Diakate hanki wajima waaju mawɗo no feewi hakkude dewle kame aadaji
holko l'islam wi e dewgal holko aada wi e dewgal mbete wona aadaji ɗi ɓuri folde dewle ɗe hol darde l'islam e dewgala hono yimɓe poti wawde wadde ha gurna dewle ɗe e l'islam o arti kadi ko faati banggue asakala gam teskede julɓe hewɓe hande jaltinta asakala o haali hen gueɗe kewɗe no fewi kono o arti e jikkuji annabi o sallllahu alayhi wa sallam nde moni kala rontata ɗuma foti ka suka debbo walla ka suka gorko mbawa yenurade ɗum gurdam maɗa ko wona ɗum konon pon Alhassane Dramani Ouattara plateau ha fanma Cocody koko udda ñalawma hande o sanga 6 heures ha fanma 23 heures jeeyi sababu noon ko beele yimɓeɓe mbawa arde yiya golle mantini ɗe hoorejuli ndi waɗi ɗon on pont mo gadduɗa uddino ɗum ko Alhassane Dramani Ouattara udditi on pont ko 12 lewru uta maydu ɗo hennandu to leydi Cameroun jungo e jungo hakkude mum e leydi Congo gam rendinde société ji mumen mbaɗa golle e nder miñirde mawde no feewi ɗum noon ko darnude lawol laana jordi faade to po kribi ha ɓuura wawde yuɓɓinde golle hakkude mabɓe e tawtorede catal sunuwaji jogorɓe tambade ɗeɗon golle ɗum koye hakkude société mo mbiyata Nabeba Congo kame société mbalamba mo Cameroun ɓeɗo hen gollodirta ha gueɗe mabɓe ɓuura wawde a yuɓɓude jahatena ko toon to leydi Maroc ñalawma hande o sumgoji baɗɗi toon de cœur lamorgo leydi Égypte ko fade banggue kaaf tambiɓe fut koyguel mo Afrique taƴani wonande leydi Maroc jogori yuɓɓinde coupe d'Afrique 2025 so jomiraɗo haaji siftinde moon leydi Maroc wayriti yuɓɓinde coupe d'Afrique ko hitande 1997 2015 ɓe jiɗino yuɓɓinde hawre Ebola waɗi ɓe cali jaɓɓade hoɓɓe hewɓe ɗum eggina nawa banggue goɗɗo 2027 so jomiraɗo haaji jogori yuɓɓinde ko Kenya Uganda kame Tanzanie duttoɗen ko sa Sénégal haade men yaade to joolam jaɓeri gartaten koye Mohamed Gueye mo ganduɗa Mohamed Gueye jaano Mohamed Gueye jaafoɗon jeeɗa to Touba jaanoɗo kawguel Qur'anil Karim toon to leydi Arabie Saoudite taw koye kawguel Huwa Abdallah Aziz mo Arabie Saoudite ha ganduɗa o ɓafti guel kuuguel o arti ɗum e nder leydi ndi Sénégal Alhaji Abdoulaye Dia gardiɗo Sénégal jiɓɓinowo kala hitande e lewru korka kawguel Qur'anil Karim e nder gendi leydi ndi itti enveloppe mo 5 millions rokkude on almudo beele ɓeyda jangde mum beele kadi ɓeyda darde mum siftinde moon kanko Mohamed Gayo o gañinoma kadi ko fati e banggue kawguel Qur'an taw yuɓɓin ɗum ko Alhaji Abdoulaye Dia mo Sénégal o gañinoma ɗon haadema ko yaade to windere to toon to leydi Arabie Saoudite o wawi kadi gañade toon joolam jaɓeri to Irak ko musiba mawɗo waɗi toon jamma hanke o ɗum noon ko ɓen wonnoɓe sal mawɗo ne juɓɓina dewgala yangue ɓene ɓorni robboji men ɓene mbaɗi westeji mumen moni kala ne ñanti ene welti sehilaɓe bandiraɓe en ɗam kala ne gaari gam yuɓɓinde ngal ɗo henna dewgal ko ɗon nokku o jañi cum musɗo baɗɗo to nokku biyeteɗo Hamdaniya ene woɗɗani Hamdaniya ne tawi nder Irak e hoore mum kene fotto wonde yimɓe temedere mbasi en pittali mumen temedere capanɗe joyo neɗɗo gañima hen gañanɗe musde no fewi kono ɗo saaha loskoji ujjitama hen jeheten ko toon to ota Karaba finoɓe toon ha hande ne jokki dogde guila ñande dimanche nde ñande aled ha yettiɗo hen ujunnaje goni ko yaltat toon en doga gam bomboje e kure teskede kulholi mawɗi no fewi ha ganduɗa wonande oto goto mo gasoil fettino toon yimɓe no gasa mbasi pittali men ɓen dogannoɓe 160 neɗɗo ha mbawi gañade hen gañande musse no fewi ngol goo yiyede e nder États-Unis de Amérique hoorejo leydi ene wallita ɓen seppoɓe ɗum noon ko Joe Biden hanki tawtoyi seppoɓe gollotoɓe automobile hollirɓe kay koma ɓeydine jobdi mumen hanki wo tawiɓe o darde mabɓe kanko mo seppoɓe ɓen yo ɓeydane jobdi mumen kanko Joe Biden mo ganduɗa jiɗɗo merade wadde campagne mum ko fate sumgoji hitande fanide Russie salanima suudu ñawore wonande lundiyanke dawriyanke biyeteɗo Alexia Navalny taƴanoɗo duuɓi 19 kaso yiɗino noddidde ñawore mum beele ustane ɗum laataki leydi France hanki o hoore leydi France Emmanuel Macron
yilloynoma toon to Italie ngam tawtorede jenayse hooreji leydi mabɓe jalton aduna kono hanki wo yindiri e hoore jagodo leydi Italie hoore jagodo leydi Italie woni Meloni ɓe mbawi yewtidde ko yaaji ko fati e banggue migrant en taweteɓe leydi Italie siftinde moon leydi France e kala saaha kala ñalawma ene refuula walande ɓen aroɓe ha e kerol leydi muɗɗum musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garadi en kekiɗe hande o ɗo yeeso haaldirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranen